yankobe Piindi TV rawbe worbe suwabe mawbe on calminama salminago needi e salminago teddugal en gatti do e jewte men finatawa gande men enen baleebe gande de maamiraabe men donti e maamu men jignaabe men donti e maamiraabe men woodi e sukaabe wontube hen yo njuddi hen balde mawbe mawbe adnoobe jehi yo Allah yimobe ya foga hanabe aljanna en gatti do e galdo dawal on pami gonden ko e Allahji Musa Allahji Ousmane ndombo mo mafe wala sawla mo biya tareji wiyede ko Ousmane ndombo tan en yona adresse kono kadi sawi kadi jangi wadi no wadi ni doftima jignaado mum wonde mum yaade mum honti ko jogino ko ina wada fayida no feewi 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 non Allahji Musa ko addi fo calna bandiraabe assalamu alaikum bandiraabe on calminama on juuraama on beltanaama hediyankoɓe Piindi TV wonɓe mondo fof calminama juurama beltanama en garti ɗo kadi waɗande bandiraɓe kadi gownoɗen ɗumen waɗande ko inchallah rabbi a jarama Allahji Musa hannden kala ko fate kulle sen gayni naaten e gueɗe ɗe ganduɗa ko fiiji kulle ko wayno ñamala en ko wayno hono sammunde en ko wayno katatal en ko wayno mbato en ɗeɗo gueɗe heewani haalede walla heewani haalede Piindi te bandiraɓe ne cetti fulɓe ne kee ɗum hutorade rafiji ɓuuɓi ɓaleeri en heewa men e ko nandi hen Allahji Musa sen puɗɗoyima haade men yettade ɗon ko yettude ceerno Amadou Gangue aɗa resta foir ɗo ceerno Amadou Gangue kanko ñanteno ɗo wutte en jettimo en jarnimamo kanko ceerno Amadou Gangue puɗɗotoɗen ko jamala ceerno Musa holko fulɓe kewi hutorade to banggue jamala eyyi Abou jamala kayimum koko yondini kulloñ ladde fo jamala ɓuuri yondinade ko saabi ɗum saabi ɗum kayim ko waɗata guese heɓa nder guese o fada ƴewoytako ñaami ko longe guese fof ko arsugu mum mbuubu ɓuuri heñade aduna he fof kala ko yimme mat kayne newnana tan ko mbuubu so mbuubu filima hen tan jaggi mbuubu ɗon waɗata ɗon resata buube tenke ɓurda mum fof ko hen yaltata jippotako sa ƴeewi noon kilifa mbaɗo no ceerno ni liggotoɓe waɓen amen ɓe gonata cuuɗi koko naate suude heɓe padata ɓe kewani ƴeewoyde yaade ne jiili o ko jiiɗa hen yiili o foof suwa dañde sago mu taw jiɗɗa wiide mata ko onon ceernoɓe e jambal ko gootum e jambal ko gootum ceerno yiiɗi ko jooɗade fada ha wooda ko file mum awa file muɗum ɗum noon wadde yomi ko oɗo ɓeyda dande sabu nabi bandiraɓe jiiɗi famde kalta ko joni to banggue gaga onon gollotoɓeɓe holko jambal heewi gollorede e nde rendo meɗen eyyi ana andi mi wima guese jambal ko sernaɓe ko joom en condi en liggorto gaga onon sernaɓe gaga min hen eyyi kayum ko ɗum ɗon ɓurmi hen andude tawa ko guese mum no wone gueeloki ko ɗum heewi hutorede bangge bangge yimɓe bangge jaggude hunde walla hunde yande ma no jambala waɗata ni mi haalninomo e gande fulɓe gueɗel fof sifa jogui o hokko guel ko noon tan ƴewirte gilata aaya ha to leggal ko sifa o ko haali ko tan no wayni ko ɗum tan wawi hutorede eyi wadde kañum jamala kañum ko filde guese mum tan ha gayna heɓa nder jooɗo fada haw ko enen foof ya longtoya yani hen foof fi so filima hen wonta longtade no cuɓɓal wadda e dolengge walla sak dolengge mum tan ɗum noon sa gayni ɗon payne sammude no heewi e bandiraɓe ne mbiya sammude ne famɗi kono noon jooɗetake sabi eyyi sammude jooɗetake ñametake ñametake kadi eyyi hay kulloñ ladde haydara wa ɗum ñamde kañum hisni ɗum ko gueyɗe gueyi gonɗe dowmude e kisni ɗum sa yi dowmudu no rinke ko wayno baraguel leydi tan moɗo domru rinko walla gadade walla ngol wona sammude sammude rinketake ala ko ñamata ɗum kala ko yiiso wini renti tan timate mum ha tampa yaaha memetake kañum ne ko ndenka ko ndenka eyyi saabu no wayni mbimami ni ala ko memata ɗum no faddaniri e galle leydi no faddaniri e jawdi hay goto memata hen hunde kañum sammude ko joni noon ko mbiɗa naata e gande ɗe haallugiɗo kono mataw ko jaɓude sammude waɗa e galle walla ko sammude mande walla ko guiɗe walla ko ta hayso ko watte hen ko an hen holno mbaɗirta ha wa wadde nden sammude aɗa wawi ɗum jaggo mbaɗa e paan mbaɗa hen seeɗa ndiyam goppa waala hen fuccede ha wiyata goppa yaaha sa yarni kaake ma hay goto suusa memde
dum ko hen gedel tan heewi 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 gees heewi gees kedi de ko ma mofte ha wadugo heewi gees ko heewi gees ko do kam sa walline siwo walu mbade ha wet ngitta ngoppa dum ya taw waranu itta ndiyam dam jarna jawu taw ta ko sa wadi non tan ma sofe ma dum nin hen ya fof kam nangi hen bandu ndu kam ma fuce ma ya do hen walla taw hen loto hen dum non ko dum yarnate jawdi in hasi kala mem do de dendat walla de tik sa wi ada riwo hunde de tikindi wa le limu de wawata yaade samunde katatal kadar kake ke yaade so waati ma anandi ful biata wata lelade wato saloya ay wona hisu wa abadum do nittude walla jaha na ganyangi wadata ni samunde ganyangi e katatal na dindine jarne kake hay goto waadi so gude hada nja awa so kude sa wi di huuji huuji tan de lelot so le lim hanti de batot so wana hirsu ummata wala njaada ummata ajaram ayti ma kaftal no mino mini denda ma kaka be ga ka suutu dana mo dina na kafta ko e batoyam en gume so mon yetima e kaftal daga kanje tati rendude de kaftal tan kanyum bangi modum hokko sa forte kaftal kayum sa memi dum tan rentat kanen sa munde wadanni ni ja en wadire ni jamne rede rew debbo mo jodata wala ciutoto si yarnam dum mbaada dum wadde fo tikkat hebo tan der lelo yalta galle kam yaltuta rendat in way non nadde der jour mu lelo kam wattuji sui certe fitine tan gadi ummoya gontan dum wonro kono kam yaltuta ya al yata kaata dal wayno onon jeba Piindi TV e yewta men gande men finatawa ne ganduɗa e kala saaha eɗen bismoɗo hoɓɓe oɗo noon o wona koɗo ko koɗɗo e galle he kalaji Moussa kanko idi wadde ɗo yewta haako ɗum saabi gueɗal makko e galle he kalde o sohli omo ar ɗo omo humpito bandiraɓeɓe ceerno Moussa sen jewti gartan koye koyde ko mbo utu ɓe mbiya mbo utu ɓe mbiya mbo utu yimɓe heɓana haawi men mbat jafuɗa wona ko mbatu jinnomi wiide yimɓe heewɓe ena haawi ɗumen mbatu eɓe mbiya mbatu gooko o wonko liggorte ɓe mbiya mbatu debbo o neɗɗo gonɗo e kiite walla debbo mbaɗo waaɓe heewɓe walla gooko eko nanndi hen mi waasa woɗɗude hen ceerno Moussa mbatu de ne heewi gueece mbatu mawɗo mbo hoore oolde o mbatu mawɗo mbiyeten ko nduulalde nduulalde eyi jaadi ha hoore ndi ooli eyi aɗa anndi wiyete ko mbata suusa cukalel mbata suusa cukalel ñaako suusa mbata ñaakoni cukalel baamum fo cuusa ɗum anda sa fami ɗaala ko fayi ɗo kayum ina toɗɗo ñaaki ha haara tawa hay dar waɗani ɗum kayum mbata kayum tawa ñamɗi eyyi eyi ne jiɗmi wiide kono cukalel kam ne yawri mbata mbata yawri kalɗen ko joni e mbata den jogii sifa sa itti ko yaltoyde ko koye ɗum ɗo kalaten ko mbiyeten ko focce ngo laamɗo tampinde yimɓe e nokku wonno mbatta sa totti ɗum jungo tan o yehi laamɗo tampinde yimɓe e nokku eyyi tampinde tan kalko yimɓe walla lorlu ɗumen walla n addanma caɗele so jaɓi tottidiren jooɗi o yehi o ɓooreta laaɓ taw ƴettaa ɗum mbaɗa junngo ma eyi tan sa salminimo eyi mbimo o yehi o yehi o serte laamu kay ha laaɓi wona o fette quoi serte laamu o nattat ɗum ɓorna kay jaafa ɗon e haala he ina waɗi o hoore ɗum ɗo ko kalɗen goɗɗum takke ɗe koyɗe yesso ɗe kala mbaɗo sofragal sa jogimo ɗum a wonta sertude e oto a setta e oto takke mbatu yesso ɗe eyyi yesso ɗe so tawi aɗa jogui ɗum sa haɓɓi ɗum sa waɗ ɗum cawguel sa ɗum tawi tan ka dognowo oto a sertata hembo certuɗa fof ma heeɓ goɗɗo mo jagguɗa ma heɓata goɗɗo eyyi ma heeɓ goɗɗo mo jagguɗa haaju mbatoji dañi haajuji ɗum ko koyɗe yesso ɗe koyɗe yesso mbimi kadi ko jiiɗa ko to bangge worɓe e ɗum yawri ɗum yewgol noon gorago bangge gorago eyyi kadi mbata nduulalde mawnde ina hutore ɗum yiiƴam mum wonno watte e gorago neɗɗo gorago ngu hayso koko jaanogo ma gartu mbata ko ndekana gueɗe mum wona noon ne heewi façon ngaji ko woni hen ko haalata ko aɗa anndi
gede nafoji sedde tan bonnoje de fo en jida dum hal woten dande hen bakka ala en bim bonnoje de eden deno halde dum walla memen hen setan yimen dento no ayan to wala bonna non tan kaden non tan jawten ak gungul dum nan wadde ko deno gede nay kalnen hande ko faate kulle ngatta de bangi safruji ubi hewe mbima ubi jogi sifaji kewdi mbima ubi baleere mbima ubi ndumindi mbima ubi so boyna jagga nangamo e men jagga nangamo hol sifaji ubi ngam da chano musa abu ubi de ko ndi hay fasangaji fof kalam yidi hen sertu tan yele puddi puddi ha ko puddi wala dadi mu mi wiyani puddi di gundindi punirtendi ha ko kombi soko hecce soko yor soko dadol mum fo foti mbawnina ha wokku mbada dum e follere wodere kala mo yari dum may certe buubri e si ndohum siti fof ndohum siti buubri nda yetta lekki legal dum ha ko ha ko putti soko hecce soko yor suwa ka dadol mum kono sa dañi ha kota en biyan non putti dandi ndi sabu ndin sa wawni ni nda wawta dum siwtuti siwto ta ko da safani ko ha ko wala ha yor ko ko e hecco ko e dadi di hen ko nanda fu hukinet ha tuto tan hukina foller ha tuto dendina mbada dum kom no jini mbimi kala ko wete bubri e siti wara dum ha ma nyen foya wala a yara kay a kontina ada yara hen suba hadima hecci sa de lelo njara hen don de gasata ma asertata bubri dum woni ko ubri fasangaji kalte di hen ko ubri kesir tan e ubri ndumindi e mbimi wiete ubri baleeri fof ko boye de neddo tan ko boye ha jaggi asale gil jaggo jokkule asale de ha jippo e koy hanti dum woni ja hanti ha ubri ndi buro dole woni ubri baleeri e ubri ni ganduda tan ko koy bundi men mbere ten tan tekkundi tan e koy bundi wodi ko ganda tan jon jon taw swata ko taw wadani en jandi han tampin ha yotti won e dum woni bubri tan ko kala ha ko fuddi ko joni na safa bubi boyni di e kesndi fof fon safa bubri ko bubri tan ala kesre boy boyni di ne dumot hen ko boy tan ha itto dum ala teret mamu juutat tan so tay wona bubri boyndi sa jetti hen semen goto a sertate en ala joni wamne enen be biya fiji kajo jango kajo dum ko fi kajo dum ko hewam dum ne holno sertata hegi la jimbe be rewam woni siti mon siti do jol fu mbiata ndokum siti enen ko rewam tan wiete tan ko rewam kambe tan bi dum ndiyam ganda be joftin dum siti ndokum siti ina wasa addudi ndiyam yaggina bandu yaggina cegneji ha balo fecho koy alana wayata be hen seba ndiyam no wada kobdi ina seba ndiyam dan jam wada be hen bada wayna patraji ko mbeten chadab fof ko dum tan ko rewam tan ina ya hanyonde din ne ha nyonde dina safar to dum jenata do be hilifebe no gonno do no in jogno din rafije be mbiya yo dum ka febe jar jar en jar korom polle jili fo aduno dum ko safaraade dum e tan nanti ha dum watina mataw so wada ken welta o to ken ganti welta welta musa to bange ngoy ko malno cekitor den mo jogi fedde yeboobe gande men finata wa malan mi chusa inde mabbe kale kono kala da hala afa ngoy ko hala ken belta e be kedi e be gandi e be nana ko fa badda bange sawal ngoy safar ngorago abuno tiidi ngorago ko ma namnoɗa sifaji mum wonɓe ganduɗa ko yarɓe leɗɗe ngorago ha tampi cellani no wodi so tawi ngorago ko humre walla ko hendu seydani nayi ngorago a wawa ɗum yitude mudde jondi ko safar mum bangge waɗi ɓe hen ko ma ure ha woppa ɓe hen ko ma totte ko ganduɗa ina haɓɓita ɗumen ɓe hen noon ko mani o tan sewata wona ngaro ngorago may ngorago may da ha laabi koye gaa commande he mayata so tawi noon tan ko sa fayi hen tan mani o ara ɗum hanti ko mani o selbi rafiji kalten ɗiɗo siti ene ɗum gañ bonna mani
hantimani o yaa fata ɗo yaa taarode ni mbaara ɓen ko faiblesse tan ɓe jogii kono fof ɓe ndenndinat ɓe mbe ngoraa ɗum noon il faut keɗoɗaa heen joomu o haa o haala ma holno sabu mo dañeɗen heen ɗo kanko dow wii men tan mi wonataa gorko kono so mi ɗaani mbeɗa wona gorko en keɓii haqii ko sinno ko ref alaa ɗaanaade finde no woodi eeyi wadde ngabbiɗen e memande baŋnge memande dañɗen toon dañɗen heen woni so tawii noon komo ustiiɗo oon kadi ustoraaɗo oon kadi rokkete ko ɓeydata ɗum ko ɓeydata kattan e ko ɓeydata doole wonɓe ngannduɗaa ngoraagu ko circulation ngoraagu ko ƴiiƴam wonaa ƴiyal so ɓanndu sellaani ƴiiƴam sellaani ngoraagu tawetaani a jaama alhaji moussa alhaji ousmane ndommbo haalle ɓeena ɓaaƴemi sahaa o woɗɗoyi kono en mbaawa haalde en ngaynata en kaalaani sifaaji leɗɗe alhaji moussa ɗo ɗo sahaa o tolni ɗo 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 lewru tolni ɗo ɗo waktu o tolni ɗo hannde so alhaji moussa nanno ladde ene ñaayoya hol leɗɗe ɗe ngannduɗaa ko leɗɗe uddita ɗe o ñaayata e hol leɗɗe ndenta ɗe o ñaayata hayso ko goto fof ɗiɗiɗi uddana yewtan nde eeyi leɗɗe ñaayeteeɗe kaalateeɗe ɗe yimɓe ɓuri anndu ko leɗɗe mbiyeteeɗe bane bane eeyi fulɓe ne nganndi ɗe baŋnge danayal e gelooɗe danayal e gelooɗe eeyi yiilotooɓe kaalis ɓe noon ɓe ƴeewta ko ɓokki waabi jammi ɓokki waabi jammi eeyi e murtooki mbattirki murtooki mbattirki won ɗimɓe keewi badde eeyi ɗi yimɓe njooɗto tultaa murtooki mbattirki eeyi ɗeeɗoo ngoni ɓurɗe waawa yiileede to baŋnge dañal ɗe koye mawɗe jeyaaɗe leɗɗe ɓurɗe mawnude e baŋnge jiileteeɗe e baŋnge dañal eeyi eeyi kaalɗaa alhaali ndeenka leɗɗe ndeen ko ɓurɗe mawnude ko ɓokkiki neɗɗo yani maayi ɓokki mbarki neɗɗo eeyi aɗa anndi so murtooki warii neɗɗo walla jaabi ta yimɓe mbaɗat jammbere itta ɗum ɗo coppa ɗum kono ɓokki ne wara yimɓe ɗittata na yimɓe ngoyat tan nde hay sappo ala yimɓe alaa ko nafaat ittitaake ɗo ɗum woni tehe lekki tehde leɗɗe fof kadi mbiyeteeki ceekooyi woni yummu en ceekooyi e warndonaayi so fuɗii ɗo leɗɗe tawi ɗee ɗoo kala heen ngolɗaɗol mummemi ɗum maayat warndonaawi mbiɗaa ɗee ɗo warndonaawi kañum so fuɗii ɗo kala tawi ɗo kala heen ngolɗaɗol mummemi ɗum maayat fiiloo e lekki koki mawni koo fof haki maaya ɗum tagi ɗum wiyeede ceekooyi seeka lekki naata e mum haki yoora kañum rontene won ɗoon mi wiima kala heen kono haalee kono waɗata ni tagata ɗum sohleede ɗum waɗata ɗum anndeede aɗa ɗum huutortee kankiki jaɓataa memeede ɗaɗol lekki ngotkiiso memii ɗaɗol mum tan harloto e mum wara ɗum ɗum noon waɗde ko wiyetee ko memɗomo fof memɗo fof kañum way noon e memɗomo fof yiyata heen bone ɗeeɗoo leɗɗe ɗiɗi koye leɗɗe ɓurɗe mawnude e leɗɗe memde neɗɗo baŋnge ndeenka baŋnge ndeenka e tehde ceerno moussa a jaama golle ma jooɗii peewi haade ene yahde mi wiya alhaji moussa konngol paanta e banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ina koolima ɓe meeɗaa yiide ma ina nanma e kala sahaa ina itta jawɗele mumen ina nelduma ina ngartana tawma ɗo walla ne tawma tonto cuuɗi meeɗen hol konngol paanta e maɓɓe eeyi paanan min maɓɓe tan de ko mbeɗa yarlonooɓe mbeɗa yaafonooɓe e caɗeele maɓɓe hoolaare nde ɓe jogi am te min komi gooto tan sahaaji neɗɗo nelda jawdi mum leela heɓde réponse am sahaaji neɗɗo yiɗa heɓde neldal mum neldal ngal leela e am fof ko mbeɗa yaafanooɓe wonaa yiddam so tawii ko yiddam kala mbo hoolima nelduma jawdi mum meeɗaama yihi ko wonaa dinno kkude hoolaare min ne njiɗan mi huumnude hoolaare nde so wonaa mi ronku mi ronkat tan kadi caɗeele ɗe a faddete ɗo paddeɗaa to ngonaa ɗo balɗe sappo e joyi ngoni yaa Fuuta kadi balɗe sappo e joyi so ɓee to cohlee ma so a renaaki may wii fadam haa penaa heen so a woni yii to aɗa wiye mamin waɗnii mami waɗnii aɗa waawi tardude sabu hoɓɓe haa ndonkaa gaa waɗde wooda mbiyeɗo jooni neɗɗam nani ɗoo ko jahoo tawa aɗa Fuuta njiɗaa waɗde feere haa mbo wiima o heɓa neldal mum ndonkaa ɗum joomum ko hoolaare nokku no e nde waawi usto ɗum tagi mbeɗa yaafanooɓe heen mbeɗa wiyaaɓe kadi njiɗmi ko kala ko heen neɗɗo yii heen welaani ɗum mbeɗa yarlanoo ɗum mbeɗa yaaf njiɗmi tan koko rewi laawol ko sabu no jaranimi haalan neɗɗo hay so wonaa jawdi saa ko noon tottuɗomi jawdi mum yomi gollu bon kay kala komi waɗaani heen tan tawata komi waawa
a jarama laaji Moussa laaji Ousmane Dombo yewi en koobe Piindi TV yewtere men gande men finatawa ko alaaji Moussa Ousmane Dombo bisnuden ko do katen ha laawo gongol en jetti equipe technique o en jetti ardibe gollo gangal e dennangal yewobe Allah jarama jarama ha laawo gongol so Allah lamdo jabi